via ligaki kono o ligaga o ɗo ko fenane jeyde so pulaarɗo so pulaarɗo e rati boy ka woda muɗum jettiɗoɗo wala bandiraɓe fulɓe jiyo suka o jokki golle ha jokki golle de rati boy wallahi ko gonga mawɗo a fewadde so a woni mawɗo mbaddi ine so pulo arɗo won gueɗe ɗe wawa haale réseau sociaux manam won darde nde wawa ɗo waɗ wona wuteji mawɗi bakkiji mawɗi kusuji juutaji ɗum woni kalifa toujours minen yawno donc ya Allah waɗɗen waw timmude kalifa yaga ɓay sattiya mo satti trop mais vraiment ratigoy ko a jamba a weltanama vraiment